hande en yiltay toɓɓere yewtugol gaynito nde toɓɓere nde fuɗɗino ɗen hanki. E wiwɗen julɗo si tawi o tummodirama, sifa ngal ɗo tummodiral ngal Allahu tabaraka wa taala muyani en ɗo yen tummodir e oɗo aduna e nde ɗo nokkure teddunde e oɗo saa'i tedduɗo. Wono andirɗa noon lewru suumaye ndun ko lewru teddundu barkinandu, ndiɗo leydi makkatal mukarrama ɗo ko leydi teddundi barkinandi ka Allahu tabaraka wa taala. Ko ɗum waɗi teddinta fi ndiɗo leydi sina neɗɗo tedduɗo ka Allah, hoyfinta jasina fi ndiɗo leydi sina on jasuɗo lo'uɗo ka Allahu tabaraka wa taala. E musidɓe julɓe tedduɓe, en wi'uno hankin, en fuɗɗino wiwde hankin, si tawi neɗɗo tummodirama hara yo ndaarir yimɓe ɓen haqqil. O ndaara ɓen wonɓe moƴƴinde, o ndaara ɓen moƴƴuɓe, o ndaara ɓen moƴƴuɓe kuuɗe, o yembina ɓen. O ndaara kadi ɓen yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma ko bomɓe kuuɗe, ko mettuɓe wondugal, ɓen ko yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma sifaaji maɓɓe ɗin wona sifaaji yettiniiɗi. O mooloro Allah tabaraka wa taala yo Allah dandumo o wawdewa maɓɓe. E ɗum ɗo ko honɗum woni ko mi faala en suutande nde ɗo yewtere, ko wiwgol en wonde en hewti e nde ɗo nokkure, en hawrodiri e noneji yimɓe, en hawrodiri e yimɓe mettuɓe karaaji, en hawrodiri e yimɓe mettuɓe wondigal, en hawrodiri e yimɓe yoora ɓerɗeɓe, kono noon kadi en hawrodiri e yimɓe moƴƴuɓe newiɓe ɓe anndanɗa hoore ma hiɗen yi'ude e maɓɓe ko wiyete kon islam. Ɗum woni ka jikkuuji ɗiɗo, jikkuuji ɗo ngeli ko ɗi peesata kon ka balansi giyaaɗo Allah, hino ɓuri ko dewe hedditiɓɓen fof peesata kon. Ko ɗum waɗi wiya askalu cheyin alal misan ko husnul huluk, ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri teddude e balansi jiyaaɗo yawmal giyama fuu e golleeji makko ɗin ko moƴƴugol jikku. Fii hen ɗum moƴƴugol jikku peesirta ka balansi. Ko tawde si a moƴƴi jikku a julɗo, a moƴƴinayi innde islamu nden. Si a moƴƴi jikku e misal a pullo, a moƴƴini innde pullo. Si a moƴƴi jikku a gineejo, a moƴƴini innde ginee. Si a woni neɗɗo jeyaɗo kooya ma kindiya ma mamum ma farana e nder lagine, a moƴƴike yimɓe ɓen haray a moƴƴini innde nden nokkure kayuɗa ɗo. Ko noon kadi woniri si tawi a bonike tagu Allah ngun, harayi a bonike maɓɓe a heeɓi bone e hoore kadi a bonnani kadi woɓɓe goo kadi moƴƴuɓe. Waɗi annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki akmalul muminina imanan ahsanuhum huluqa, ko ɓuri timmude e gomɗinɓe ɓen fuu ko wiyete kon gomɗinal, ko ɓurɗo moƴƴude jikkugo. Haray ɗo en yi okkoɓe yinanen ni ko immantoɓe juulugol subaka, subaka on arabujo walla ranejo ɗo no jinda hakkude safiji ɗi ga no wuja yimɓe ɓen parfem, o wuji en ɗo en fuu o uurini en. Ko honɗu oɗo faala en jannuɗe, ko honɗum Allah woni en jannude oɗo, koye wonu yimɓe okkoɓe, yen wonu yimɓe yaajuɓe fondo, yen wonu yimɓe ɓi mana sendoɓe moƴƴere nde Allah moƴƴuri e muɗum. Tawi Allah yeññanima, yeññantago Allah mum. Si tawi Allahu tabaraka wa taala moƴƴike maɗa, ahsin kama ahsana llahu ileyk, moƴƴoro e yimɓe ɓen wono Allah moƴƴuri e maɗa noon. Eɗen yiwde hoore ngol laawol, so tawi en iwi ka hotel ji meɗen gaafi juuloygol ngol tentini saa e futoro on ɗo, yimɓe no dari no jogii carton ji, hara ɓiraɗan no ton, ɓireedi hoyno ton, tamaro no ton, jaram hoyno ton, ɓeeno dari hino sendana jama on. En yi'i ɗo ka neɗɗo wonɗo sendude ñaameteeji okkora yimɓe, jama on ari guure makko, ɓe yani e makko ɗon, sinano polisi ɓe yawno yawde arde ɓe gañaynomo ma wurin nun no gasa o lutta e muɗum. Oɗole ko moƴƴere faandi. Ɗum ɗo holli e hon ɗum wonde koye wakkilo wona yimɓe moƴƴuɓe, okkoroɓe, yeññanoɓe tagu Allah ngun, sendodeteɓe nemaji ɗi Allah neminiri en. Hara on tigui wonari tun e yugol yimɓe jogiiɓe ellaji ɓen, yimɓe faljoɓe ɓen, yimɓe ustiɓe ɓen e ustareji maɓɓe ɗin, tawa kanko ko ɗum ɗo tun o mari ko fillo, ko ɗum ɗo tun o mari ko sifo. Mi yi hankin ka tawaf, ka mataf hankin, mbeɗen wangoɗo ɗon e mawɗo mawɗo, mi anda siko taanirawo makko e siko ɓiɗɗo makko, o wondi e sonnajo sonnajo mo jogui bobo, gardiɓe jindoɓe nder ton ɓen fi wota zahama on, wota embouteillage on waɗu ha ɓiɗɗo ɗen, gardijo no jinda nder ton, askarijo
wario jidi kumbo gondo o pi kun kabala wal makko do o wangode makko telere sautuji tati do wala biji tati commentaires sundu kaba dun ko menen e makko wakanaya bun tayo yino kugo kawdo a degazo e de kabitti apro chipini jungun o lunni kun ka hore dun en yi dun do en yi do kadi kamawdo nayejo ari fokkiti rewgol ka tawata no hada rewgol gardi jo wubbi to duñi mawdo mawdo yanayi on don e oda be sirti bawo odo mawdo yanayi o gardi jo go kadi yiwden no ara on don ko shokti polisi jo wario immini mawdo ngo lunni mawdo on katinde do e mo jogi no ndiyam bu zamzam ko jetti ko mo jonni mawdo dun do ko nin Allah warri aduno wota arabu jo bono e matu wiya arabu ko ko bombe wota pullo bono e matu wiya pullo ko gondu tamani kaajo bono e matu bi amani ka fuko bondum yimbe be fonu mari moddube yimbe be no mari bombe joni non stay en hawrundiri e be do yimbe be Allah wi inna sa'yakum la shatta golleji mon dino serti hara en daare be yimbe moddube ko yiwden e mabbe kon immorde modduki e modjande yetten dum don nyembe on jikku don nattore mo ka meden hutore gondon sakite gondon hakkudeji meden dun don waway en moddintinde ko ustino den ko nge mudum en timmay dun don yewtno dun hankin en filitiki kadi hande yaka sede mele e watte no hundum bangi dido duaji hara en welsindaki woni Allahu tabaaraku ta'ala o yidayen toro mo fonten juude wi'en don e don inna du'aakum la yustajabu ma lam ta'jalu annabi sallallahu alaihi wasallam bimaki habbite dun duaji mon din ko jabo todi fanni on hawjinaari Allah on hollaari Allah do henyi buri mo kanko Allah Allahu tabaaraku ta'ala himo waawi ko tagi ko fop okkude mo be ko otori kon e darande wotere hara dum duu taari arsiki pakko ko buri fatu do asbahna wa asbaha al-mulku lillah kanko buri en andude himo andi sa'i ko tori dem mo kon buri en mojjande ko don kadi o wadanta en kadi duaji din hara en hawjaari hara en heppaari hara en sikkitaaki kadi di nokkeli di holla de ka kaaba do ka safa e marwa do ka maqamu ibrahim do bay ko umrani siko ka hajju arafa e nokku muzdalifa ka mash'aril haram e siko madinatul munawwara ka rauda annabi jo sallallahu alaihi wasallam ka rauda don e ka bela e mabbe don di do ko nokkeli e baqi ka berde der don baqiul khardal di do ko nokkeli di do a jaboto e mudum sikke wo ala e mudum sikke wo ala e mudum fodu do jabina e du'a do on mo nuli yo yeto en dum on be do di do na fayo dirbe Allahu tabaaraku ta'ala e annabi meden be fayo dira sallallahu alayhi wa sallam du'aji din ko jaboto de di do nokkeli si tawi en hewti e di do nokkeli e sanga yarugol zamzam on hara en fijari du'a gol e de du'aji din mi andintino en ga andintinande men aranere wonde dorano de mawbe meden jibimbe ben ni e ndido leedi islam be jibini en e dewle sunna e farilla be jibini en tay ko en julbe be fembi en indi islam be tobbani en alqur'ana be janni en defte cewde be teddini en kadi be wadi en moko baabe duano de be mawbe torano dem be Allahu tabaaraku ta'ala kala ko wiyete mojjere kon hara en rabbindinaaki e wirsidaaki hikke non hundum duana go leedi men din ka jeyaden don enen ko en gine en be duano den lagine hara en wonari e wuulugol ko boni hore leydi men ni yelano den leydi men ni ko boni de do nokkure de wonde e mudum juldo subay ko wolata do ko hala yaltay do e hunduko ma ka fidiro yawa kural te goddo woni wi goddo ala bonni lagine di leydi men yakike di leydi men lutti enen kanko e tampere luttete en woni e wuulugol sifa din halaaji sifa de do nokkure e sifa o do sa'i mo andanda hore ma hara hala juldo no fidiro yawa dagawal no fidira wa kural yo Allah dandu en dun gentude Allah tabaaraku ta'ala jabat haray fanni hala mo yano heddi o den wulu bonka man kana min wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut yo ontigi wulu ko moddi tay ko moddi ko lanniri mo yo fanko naam hede mari andeji fi leedi men lagine di hede mari piji mapindi en dun non en ari ende do nokkure fewten Allah toro den Allah si lagine marsi dun na intérêt gouvernement si lagine marsi na intérêt pullo wona intérêt maninkajo wona intérêt militaire jo wona intérêt fonctionnaire jo wona intérêt karamukojo wona intérêt lek yani honno gorko wona intérêt suddido ko intérêt kala gine enjo si lagine marsi
torde ngal Allahu tabaaraku ta'ala ka goddo ko mu'i wo ko mu'irma ko mu'i wo ko mu'i ka kama enen be arbe do fiide do golle e hota juuni ka meden wobbe fuddike yaade hande wobbe waynike hande be yittoto kamen ben ko ton juudi roita wobbe waynike hanke wobbe yidi o juulete do tum be hota kameden wobbe wada e baldi di hota wobbe rewa madina wada ziyaraaji di hota wobbe no rewdi dubai machine so du gol maaki be hota kameden anglais be wi no place like home la makan ka baladi nokkure ala wawde wakamaada torodo den alla lagine torodo den alla fi leedi ni yo alla mo indi yo alla wadu mo jere nen kadi gebal meden ene bibbe lagine be bay mo jere no mayri ko woni mo jereji din no hammede nokkugo accayn leedi din no heccidi neemaaji no mayri en handano e niure en handano e bittede en handano e kulor redu en handano e hege en handano e donka so yidi do fo no tampinde en no wodi ka feggi den toro den alla yalla itan en ne feggande don feleng hore meden wano be meden adam alayhi salatu wassalam bawbe nyami leggal hadanga gal ko dum be wiuno kambe yumma meden hawa be girriti bone on be wadi iqrar be tubi non be insini alla yafani be ko dum be wiuno wa qala rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin kambe dido be meden adam e yumma meden hawa be joma menen do men to ni hore amen men to ni hore amen de si aya fanaki men yurmin damen hare men hayri allah tabaaraku ta'ala jabani be insinande ne fatalaqa adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi alla lungini mo kanko adam adam lungini kongol imorde kala dum ko istighfar insinagol toro alla yafu ye allah tabaaraku ta'ala yafani be si alla yafanani ki adama no gasa kaka yite eden hebeto no den si alla yafanano ki adama bakkatuji mabbe di si ayno e meden ha yawmal qiyama kono alla yafi be o labbini be donc jabe wiugol en bonni jabe wiugol en boni jabe wiugol do en falji jabe kori zagol hollugol wonde de bonni allah tabaaraku ta'ala yo yafado en yo yurminge dum ko kala juldo khassatan enen bibbe lagine be dum harayden toro ndiri dum do wattu den don kadi hondum e bangue duantebe ben julbe musibbe meden ben on yibe musibbe meden Palestine be no bitti be no tambi be hande wallahi hande Palestine no alhali yurmudo sifa on alhali do yalla dandu en dandana kala juldo hebe bitti toro den halla yo allah tabaaraku ta'ala ittude toñe de sattende e do mabbe torano de julbe musibbe meden ben kala kabe wontiri anna law yo allah ittambe ande e heba e mojjere allah tabaaraku ta'ala no tagi malaikaabe si awi ben don golle mabbe ko do itana gol tundu ani do siddo mum si awi allah wada juldo musibbe an hunde kaari allah ittu hunde kaari e juldo musibbe an kaarijo kambe malaikaabe be wiya lakabil misli yo allah wada ne sifa ko ko torani da siddo ma on ko siko dadal yo allah dande siko dokkal yo allah okke haray wattane haqqile dum duwana go juldo musibbe meden ben kala kabe wontiri adna law watte dum bengureji mendi sonnaabe meden e bibbe meden e faybe meden do den haray wonari hudobe te jabu hudidirde si kuddi jabike haray nambara weri yo allah dande haray ko wono dido o e holluno den hande kadi e daroto do ede jetti dum do tumbi e der miran teddungal watti e soke jama o yo jama on dartan en dum do kala kami falji paljo gol ko min jeyi kala kami hawre sawaba iden tora golitir gol inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e wonde musibbe meden do Cheikh Souleymane Bari be do ko sibbe meden jibinande labe wonbe dudade jami'a islamiyya do madinatul munawwara e dimmobe amen wallidittebe amen haray hebe seni kambe kadi umra on do bangi madinatul munawwara hede wonde mabbe ka umra makka do en hewtudum e mabbe do gila nyande sappo e jeddi sumayerum hande hiden ka fewndi den do en jonnay be kongol inshallah kambe kadi woda ko be wasiyen aray bawo dum wayto den bi ismillah ta'ala bismillahir rahmanir rahim summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aray musibbe jurbe teddube bawo yettugol men allah subhanahu wa ta'ala du'anu nelado muhammadin sallallahu alayhi wasallam e sahabaabe mabbe ben fu
ko alda e tintingol hay e goto e mabbe arayi men salmini on salminango yimbe moddibe ben salminango yimbe aljanna ka aljanna ya allah wado yimbe aljanna en torki allah ya allah wado yimbe malabe haray enani ko saytu jomedo on holliti e ko ngandintini en do bayi ko allah to do wi fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin arayi andintin gongol na fay gomdimbe ben arayi e ko woni juldo finudo wono be makiri do ni sineddo woni o yalti ka leydi makko o seeni ke nokku go o wattanay hakkille fota e ko woni fejjude don so yi comportement moddudo haray o egga dum don o naba ka yimbe makko be bi mana o egga na yimbe makko be dum don fiye be sifitor ngal don final haray ko dum do woni e aden finudo haray do en ala ko juutinen do siwana tun tuzur andin tingol e wonde du'a welsindataake e mudum e ko be maaki don kanyum kadi haray juldo on mo du'a wattande hakkille ko wolta ko bayide ngandi allah taw do wi en ka deftere makko teddude baada a'udhu billahi minash shaitani rajim ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid haray ala hay goto wowlowo kongol si wana malaikaabe hino ayni on tigi haray be winday kongol gol e kadi ko dela do maaki don alayhi salatu wassalam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw li yasmut haray wakilo den wufen kongudi moddudi torodeng allah subhanahu wa ta'ala fi leydi mending haray welsindaki ko wadi non allah subhanahu wa ta'ala ko kanko yamiri en wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani haray allah on yamiri en toromo sen torike mo kadi o jaabi nanay en haray ko e wakilo fota e yurmondiren torano den leydi mending torode yo allah fewno en fewna beengureji meden din anditen ndido leydi barkinandi ko du'aaji annaba be alayhi salatu wassalam ila annabi ibrahim alayhi salatu wassalam ha enelaado mi muhammadin sallallahu alayhi wasallam woni ko jaabi e ndi leydi do du wadi sa hewti do a ngalday ayi faso yimbe be fow mojjereji din non laato addu wala tuhsa haray di kontota ko di wata ko moftade mojjereji din du wadi haray neddo juldo on kono be makir non kadi haray wana ayibeji din tun on tigi woni ko banginta haray moddereji din hidi hana jantede harakati e no be makiri non lenyol kala lenyol leydi kala leydi no mari moddi be no mari bombe kono sen daari moddere koni ko ngendi do leydi mamlakatil arabiyati saudiya waata ko kontade en tori allah subhanahu wa taala ya allah dumin dun do ya allah subhanahu wa taala hiwndi do leydi hiwida ndi e leydi julbe ben fow en tori ki allah bay kanko wa jogi o tabintina en siratal mustaqima o holla en gonga o arsika en jokkugol gonga o arsika en jogitagol alqur'ana e sunna ande malore meden de fow ka hore leydi do ko sen jabbi ko allah subhanahu wa taala yamiri en ko de deftere makko teddule en iwtiri baaw nela don alayhi salatu wassalam sabu non nela don maaki allah no tippini yani boggol iwri ka makko kala jogiti do gol don boggol haray o daday kala akkitudo don haray o naji be maaki dun non ko habulillahil matin dun ko alqur'anil karim mo jogiti ka alqur'an on e sunna nela don alayhi salatu wassalam haray o dadi Allah subhanahu wa ta'ala fami en kadi na famu selludo o arsika en kadi nafitorgol be karamo koobe meden Sheikh Abdallah do kanyum ma e karamo koobe dimmoobe mabbe ben haray lantoro en yen wakilo nafitoren be kongudi mabbe din wallahi se mijiti ke be jettude tanji mabbe din humpita en piji buy wondande en e nafa ka aduna meden e kala hara meden haray en toro Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah jabambe Allah arsiku e labbinangol Allah enen fo e mabbe o wadana en deedo golle kamandak ke meden modde yawmal qiyama yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim andite nyande dargal ko nafata to wo ko yaadude bernde hisunde e ganyaneni bernde hisunde e sirku e bid'a jogitido deftere Allah den e sunna nela don tayno yidani julbe ben ko yidani hore mun kon kon do woni malaado yawmal qiyamati Allah wadbe en jeyaabe mabbe aqulu ma tasma'un assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh tayib en jarni Sheikh Suleymana Bari e makuji mabbe rabbidi do makuji ngaluji makuji din wonde ngalu en turki Allah tabaaraku ta'ala ya Allah wadu barke mabbe gal gandal gal be ari dabbugol en di do leydi ardu tawhid ardu sunna en turki Allah tabaaraku ta'ala ya Allah okkube gandal gal be tawno yengel e jam be nafira engal kadi wana be do tungi de jogi sifa be do buyi mamlakatul arabiyati saudiya do arbe jangu goli be jangude de do alquranare be jangude o do tauhid be jangude o do sharia be jangude o do hala arabu be jangude kadi fannuji
shatta al-funun entoriki alla la renube ya allah tabaraka taala okube ko be arani ko be landiti be do fi du'a on ka bangi du'a ko haqiqa o te fijir fiw allah tabaraka taala o yamiri en du'a gol o fodi e jabi nangole o wi ud'uni astajib lakum to rela mi do jabi nande o sheikh sulaiman me mani en de tobere do de nokure do ko nokure de annabi ibrahim du'ani du'a on jabi rabbi jal hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati e cerno o du'a do jabi ke makka do ka o jabaaki o jabi ke jindu makka ndara jindu makka do ndara aru makka do yi'a andai du'a na sama kala si du'a jabi ke are yoni jonnon du'a no jaboro noneji heewudi no jabo direct no jabo indirect toroda alla hendo da ko turida ko direct ma dun toroda alla tawana an hendo to ko yutirobe bawo ma hendo to ma dun toroda do alla alla dandire dum don boneji go o mauni nirane sabu on du'a maada don baraji maada yawmal qiyama fo e mudun harayi jabi ke cerno isaka be dongol be ma kaino si tawi aturiki alla puccu ahebari puccu ahumari puccu awaddaaki puccu kono alla dandima dampe pucci din haray ko awoni jom pucci din mana sa aturiki alla hunde ahebari ne kono adadi bone mayre haray ahebinde de fami wana ola muni hiden fala de fala na yimbe yibbe men iden yidi o dum woni ka meden sen hebari dum kono alla dandi en bone mudum haray en hebide ko dum wadi du'a gundoji molanaadi ne der du'a wonano yimbe be sikkirtan tum ida toro alla harana an alla jonnoita ida toro alla o fannane kono so artiro yidu yawmal qiyama baraji on du'a don dum addanama masutiki ka balansi mada antigi hawo to sibiya mi meda golde wadum do ma bone suto yi kama nyande go alla yiltira on bone don sabu du'a mo do ino da on dum do foko mo direji ko ye wakilo kono non nyamo woko de harmi du'a mun jabota ko de do ya wiuno ne lado torane lan Allah sallallahu alaihi wasallam o wi ya rasulullah alayka as-salatu was-salam ud'u laha li ne lado torane lan Allah li kai akuna mustajaba ad-da'wa fi yawmi neddo mo du'a mun jaboto be makanno mo yabna fulan ko ayo biddo kari atibta amaka takun mustajaba ad-da'wa labbi nyamete ma on awonay neddo mo du'a mun jaboto ko wadi de toro jamaa on jawle marbe ben wota en bonnu jawle mabbe de marbe ben wota en hippobe marbe ben wota en kansube sabu fo no falandi jawdi wona fo Allah jonnindi Allah ko wobbe jonnindi o wattanaari haqqin o rewayre wete de fo fi yo hendoro ndi jawdi no hendori wo o nyaama dum non o faggora dum o toro Allah du'a makko ron ka jaabaade donc e wattan haqqile dum modja dabbobe jawdi ben kadi en torondi den fo eden du'a dabbude jawdi mo be yo dabbu kalaabi dagi si tawi a jetti jawdi ma ari endi do leedi laabundi way o sa ilaabudo do te jawdi ni na laabundi awi aytul labbayka allahumma labbayka allahu la labbayka laka sawi allah minotike ma allah minotike ma wi amin non minotaki ma sabu on dun to amuka haram wa sharabuka haram wa malbasuka haram wa uzaduka haram wa uzita bil haram anyami ko harmi ida watti ko harmi ida yobi ko harmi ida yobi pasi ko harmi ari honno jaburantida donc dun kadi no hada du'a jabo e wattana haqqile dum modja dabbiten asbabji di si neddo kadi berde mun no bawli o yidana yimbe be modjere neddo fibotodo berde mun nibbita o faada o fiida fi mo yimo modjere hore goddo on kadi du'a mun jabotako kala neddo mo yida sendode de teddungal du'a mun jabotako kala neddo mo yidanaari dimmo mun ko Allah o yi Allah okki dum kon wa mudum haysina dum tigi kono ayda na dimmoɓe ma moƴƴere sa toriki Allah du'a jabotako sabu Allah tabaraka taala de da du'o hare mo renuma ɓerde nden taw inna Allah la ya inna Allah yanzuru ila qulubikum Allah reno sutika ɓerde don no ɓerde ne laabiri wo ko non du'a on jaborta wona wigol tum men toriki Allah ma toroɗen Allah yimɓe no heewi sonkude fi du'a kono haraɓe shirkay hara ɓerkoy koy no ɓawli hiɓe añani hiɓe wuddi ɓe yiɗa yigol moƴƴere hoore goɗɗo ɓe yiɗana ɓiɗɗo goɗɗo moƴƴere woɓɓe ɓen hay ɓiɗɗo mum ɓe yiɗana moƴƴere kono noon duwaji ɓe jaborta en wattanayi haqqille ɗum o jarama boyi hande juuti kono en toriki Allah yo Allah waɗu barki e meɗen yo Allahu tabaraka wa taala jaɓan en umra on umraji ɗin yo Allahu tabaraka wa taala windu en e ɓen jeeyaɓe makko rinɗinaɓe gay natugol yiite jemmare sakkitorde suumaye Allahu tabaraka wa taala no rinɗina jeeyaɓe ɓen e mayre
ko rinɗinta e ɗiya ñalɗi yo allah rinɗindaɗe men gaynatugo liite yo allah yafoto e mawɓe meɗen wuliɓe yo allah moƴƴinan en leydi men lagine ndin yo allah artir en kadi e ndiɗo leydi makkatal mukarrama e madinatul munawwara laawi hewɗi e gurnam men ɗan yo allah adduɗo kala ɓe hewtaɗi ɗo ɓen kadi wassalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.